Assalamu alaikum. Hare mi wuri kem fopla landi stay do jam. Ala taw hare do jam. O selection do ko nyakkutum be hebi. Goddo votali si be fala be yaltina do resultat honto tigide me jama on votali. Fop no andi wana lagine wana kanjalanili hay e goto votali. Est confirmé si be fala be yaltindo hondo be confisque woni pouvoir on. Gila lagine wiya lagine. Hari ha hande yalti fa mascarado. Gila lagine wiya lagine hari ha hande yali sifa dum do wallahi Mamadi jasini hore mako o hersini hore mako o hersini jamala gino o hersini moko babe be o nangi be wuke o system do o hersini hore mako kadi kono bayno o hulata o mijirtako o jenjotako sina dunno billahi o famayno ko onno ko wadde est ce qu'on fami changement ko ndo fukso no diselu dalen be yewti o accita lamgo do jammo ere parce que dum do fo ko fichelu dalen dum do fo ko fi wata présidentiel dalen ardo la Guinée. Qui va rester éternellement au pouvoir? Personne. Dari hersa do fo ko fi to wata ala giselu dalen ardo la Guinée. Be desiri be mayi de buru be accitu de lamgo be jonna la giselu dalen awa o maye préparo de o maye ko yaruɗa wo ko yaruɗa ko inde politique tun inde politique lani fetinde hakkille jama mo nanda o ye dari Mamadi no ɓawlori ye dari Mamadi way joni wa ƴetto dorogo dari Mamadi lere ko gonga dari fi Allah politique la geno lanni bonude hakkille guinemɓe ɓen mo yiɗa no seytini no duppi mo yiɗa no ronki ko gera no yiɗa no aña e ñeeri no yiɗa o no ronki no juulira mo yiɗa mo concentré ni to téléphone mo darugol kon num fe'i kon num fewndi kon num waɗete kon num mijete woɓɓe mono ɗo ha ɓe no ko sellu waɗiri ni sina ɗum sellu si ƴetti pinka wawa ɗum mannade he o doit ɗum famude selludale no wawno modde sénégalais jo ma ivoirien jo ma burkina be jo mais si Allah okki en won ɗe jaman e kañe ɗo alaggi selludale en immaki dari en daditen fino jo'inre mo ka jullere laamo waɗen wono ko Sénégal waɗi kon wallahi on non tampata ko onon ɓurata tampude parce que minen so dari minen meɗen ka jananiri en meɗen ñamude meɗen doginde kala ngal men faala meɗen wadde kala ko men faala meɗen mijani leydi amen ni ko moƴƴi ko men lutti ka jananiri ko men ɓooyi wonde ka jananiri ko ka leydi amen min hotata ñande gore si tawi ala ko hoote buyno mari ande jawle no ronki no hotira lagine parce que awata hotude ay darna suudu maɗo hara yiɗa woni e jammayru bande ko yartawma sécurité ya l'insécurité dans notre pays sécurité fous ala Mamadi no watti ndugu baro makko mo watti gillinetul makko ɓalewe yo ittu gillinetul makko ɓalel o anda leere hewti gonga ɓeya jeliɓe wonno ɓe wiwde ɗum no watti tu ndugu baro wotro ndo yawno o yeyatuma ka Nations Unies ko ndu ndo yehi Kigali ko ndu ndo yehi kala ko yehi ko ndugu baro ɗo fof ko ndugu baro makko yo ittu ndu hande kadi o anda leere yo ni yo ittu ndugu baro makko wallahi ko woni ɗo wo ko woni ɗon yo andu tun yo andu no neɓirɗo no neɓir ko non probléme on ɗuɗirta wata goto ronko ko gera leydi ndi hettoto e dow jammo ere ko soit ɓe yalta ma ɓe yaltine ko ɗin ɗiɗi est ce qu'on fami wata goto hul wata goto ƴeñƴo ɗum ndi leydi meɗen koyen fof kafi ndi leydi goto ɓura goɗɗo e ndi leydi jonidiren juuɗe meɗen ne en fof meɗen Mamadi o huɗike o inni waɗata ko koni wadde ɗo ndaare vote jiɗi no wayiri ndaare vote jiɗi no wayiri ndaare vote jiɗi no wayiri hay e nokku votaka minu ma woɓɓe maɓɓe ton nomaɓe hikka ɗo hay meeɗa nomede gila aduna on fini ɓe wi woko oɗo e ngal ɗo tun élection waɗi ko tawata gaz lacrymogène e bugaka e jama o alors que non ko fenane daare yimɓe wonaɓe warede symphonie daare yimɓe wonaɓe nangede daare yimɓe wonaɓe waɗede piiji ko Allah yiɗa yarlake daare militaire ɓe wonaɓe tortirede hande ka pale daare hande militaire ɓe wonaɓe naɓede hande kaasa tortire ha ware woɓɓe ubbe to woɓɓe ƴette naɓe pamalako l'armée guinéenne doit prendre les responsabilités pour mettre un terme définitif à Mamadi Doumbouya. Parce qu'il n'est ni légal. Il voulait confisquer. Il est en train de confisquer le pouvoir. Il a commencé de confisquer le pouvoir depuis le 31 décembre. Même pas depuis le 30. Parce qu'ils ont demandé 15 mois. 15 mois de Timmi.
ɓe landa yo ɓe jooɗo ɓe yewta ɓe puusa tun hande ɗo ko fewndire ɗo ko honto lagine fewndi hay eno ko a wuttinta a fewtinta a présentata goɗɗo lagine hay eno ko yaali wona ɗin stade je marɗen wona ɗin laayi marɗen wona ɗin hôtel je marɗen wona on électricité timmuɗo dareɗo marɗen wona on réseau marɗen wona on média marɗen leader ɓe ɓen fof no raɗaka leydi konno heddorɗen ka leydi meɗen yeetela onon ɓe on ɓelandara konno heddorɗen ka leydi meɗen ndi leydi sini moƴƴay ko ma ɓiɓɓe leydi jooɗo yewta findi leydi maintene constitution 2010 dare heɓi 4e constitution gila lagine wiya lagine maintene constitution 2010 laaminoɓe 10 ans ɓe fo potto laamiɓe ɓe fo potto ɓe laamaki ɓe ko tawta peuple on choisi ɓe goɗɗo maɓɓe ardine mais goto watake waɗa ɗo piiji hay maninkaɓe ɓen kankan fotanali Mamadi Doumbouya Mamadi no hersidi hoore makko neni himo hersidi hoore makko neni hay jama o hay e goto fotale ko laggine tun yiyata ɗum ɗo goy